On jarama, on hiwrama, mo ɓe ka woniri ka wontiri. Situation très urgent. Ko yowiti, ko woni e feƴƴude Lagine kon. Welo welo aduna. Welo welo. Ko welo welo mawɗo woni arde ɗe balɗe. Tapotez-moi hen, s'il vous plaît, partage au maximum. Lagine. Lagine no yurmude lan. Partagez-moi hen. Ƴawen dow ma hen. Waɗen bewre fotunde kadi hara wana seeɗa. Parce que ko mi renti kon e ko mi woni e yide kon, Lagine bonay woni. Towne ma hen. Allah. Ah, connexion lente. Towne, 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 towne ma hen, towne, tapoto ma hen. Tapotire bewre ƴewren ma hen. Tapotire bewre, s'il vous plaît, les amis. Partage on kadi maximum. Ko groupe aji njani fop. Voilà. Merci beaucoup. Partagez maximum ma hen. Parce que hannde kadi hiɗen ngari yewtugol ko yowiti e ko woni e feƴƴude Fuuta, Lagine kon, du moins. Tellement ko mi yiɗi Fuuta kon. Yewtere am fof sago am ko Fuuta. Kono hannde, Allah no ukkindiri en e yimɓe huɗaaɓe. Allah no ukkindiri en e yimɓe ɓe yiɗaa Lagine. Allah no ukkindiri en e ɓen yimɓe ɗon. Kono ko honɗum wawɗen? Alaa ko wawɗen pour l'instant. Ko Allah waɗi. Kono tapote ma hen maximum. Tapotiron bewre, partagiron bewre, hara hino hawji kadi. On yii ko woni e feƴƴude kon, ko teddungal mon. D'ici, Mamadi Doumbouya naɓaama, addaama France. Ko teddungal mon. Teddungal mon, Mamadi Doumbouya addaama France. O évacuaama ni ni. Mamadi hino nawni haa moggo o maayi. Tapote ma hen. Information claire et nette. Kuppayɓe ɓen fof yo kuppu. Fop. Enregistreyɓe ɓen yo enregistre. Taƴayɓe ɓen yo taƴu, naɓa ka page ji mum. Ça, c'est moi qui le dis. Miɗo défi kadi CNRD, mi hula ko mi woni e haalde kon. Si tawi Mamadi addaaka France, yo ɓe yaltin Mamadi dans 3 jours. Yo Mamadi yaltin, yaltu, waɗa serment. Yo yaltu. Hannde ɓe ni ko hannde ɓe waɗata, ko hannde ɓe waɗata, wo se ɗuma, honno innete fii élection ji ɗin. Ko hannde ɓe jonnata info ɗuma on fii élection ji ɗin. Jooni non, en annday ko honɗum woni honɗum. Jooni, tapote ma hen, s'il vous plaît, partage au maximum. Hewta en dow. Tapotire yandi bewre, jokkon haaju mon. Alaji Sellu arta, jooni men arta menen fop, laamoɗen Lagine wela. Etra, honno innete, exilé fof arta. Aliou Ba accite, Foninke Menge accite, fop accite. Ma hen, s'il vous plaît. Parce que Lagine wene woni. Mamadi, ni, ni. Kam woni on e yewtude ɗo. Ni, ni. Kam woni on e yewtude ɗo. Mamadi no région parisienne ɗo. Région parisienne. Himo région parisienne ɗo. Ɗon anndi noon piiji ɗin fof. Ko sabu noon ɓeyngu makko. En plus kadi ko jogiiɗo nationalité France. Ɗum ɗon hiɗen anndi. Normalement, droit de constitution ko innuno Lagine ko Mamadi doit ka présentade. Kono hannde o présentike. Fii honɗum o présenti? Parce que hiɗon anndi ko ɓee ɗo wondi e makko, France wondi e makko, min lan France ɗo, ko mi woni e haalde kon, ko kamɓe woni mo e soutenir. Kono est-ce que o yi'ii ɓayru ɓe soutenir mo? Seede ko fenaande ɓe ɗaynay mo woni. Ko haaju maɓɓe ɓe jokki. Est-ce que on yi'ii Macron no félicita? Macron no félicita oɗo Doumbouya? Non, non, non. Ko hombo yiwɗon no félicité mo? Hay gooto. Hay gooto félicitaali Doumbouya. Hay gooto félicitaali Doumbouya. Personne. Mi yiyaali félicité ɗo Doumbouya ni ni ka jooɗiɗen ɗo. Ko hombo félicité mo? Personne. Laamuuji ɗin ka aduna Allah on fop, hay gooto félicitaali mo. Fii honnu? Parce que hiɓe anndi ko fenaande o jokki. Parce que hiɓe anndi Guinéen wonda e Doumbouya. Alaa Guinéen jo wonɗo conscient, tranquille dans sa tête, wonduɗo e Mamadi Doumbouya. C'est juste ko yimɓe jooɗiiɓe no profitude, parce que mbuuɗi no woodi. Ɓe barricade Simandou, hannde contrat ji ɗin gooto anndaa fii mum. Ko ɗum ɗon. Mais Macron e wondude e makko. Hannde o yaali ka Macron applaudisi mo. Et pourtant, le Alassane Ouattara nde gagnino tun, Macron winduno ka page makko officiel. O inni félicitation. Ka, enen non Lagine ko fii honɗum hannde Doumbouya, Doumbouya ni ni, Macron félicitaali mo? Reposons-nous la question. Cela veut dire que ɓe anndi c'est quelqu'un qui est incapable de gouverner la Guinée. C'est quelqu'un qui est, ko neɗɗo mo Guinéen yiɗa. On faami ka? Ko Doumbouya ko neɗɗo mo Guinéen ɓe yiɗa. Hannde alaa chef d'État jooɗiiɗo e nder continent ji ɗin ɗo fop, aduna on fop, woni Europe, woni Afrique, woni Asie. Hein? Hay nokku continent ji ɗin fop, alaa hay gooto félicituɗo Doumbouya. Et cela veut dire que ça doit nous poser, enen e hoore men hiɗen doit poser tas de questions. Qu'est-ce qui se passe réellement? Awa anndi ton, Mamadi, o évacuama région parisienne ɗo. O addama région parisienne. Hannde ni ni ka wonɗen ɗo, il est entre la vie et la mort. Min non, je ne souhaite personne. Mi souhaita Mamadi yo maayo, parce que c'est un être humain. Min mi toraaki ɗum, mi yelanaaki ɗum Allah. Ni ni ka wonɗo, mi yiɗaa mo non, mais mi alanaa mo rancune à tel point min Allah yo maayo. Astaghfirullah. Non, mi yelaaki ɗum ɗon Allah. Mais ko mi anndi tun ko piihun gootun ni ni Mamadou no en état coma. Mi haalna on ko ɓe waddi nder ton kon, kanko Doumbouya e ɓeyngu makko, e Djiba Diakité, e Amara Camara, ko honɗum ɓe waddi? Mamadi faalno waɗde serment. Ɓayro o faalaama waɗde serment 31 décembre, ko le 30 o yani. Jooni noon ɓe inni ko yo ɓe prépare mo fii o waɗa serment. Fii wata yo, no ɓe makiyirta mo noon, wata yaltu. Anndite himo nawni. Siga ko ɓe waɗi mo ka Koffi Olomide kon. Jooni noon, ko honɗum ɓe waɗiri mo? Ɓeyngu makko e honno Djiba Diakité e Amara e Bala Samboura e ɓeyngu makko ɓayru ɓe jooɗike ka Doumbouya nawni ɗon. Ɓe jooɗi haa moƴƴi jes. Ɓe noddi on tuma Doumbouya, tawi o yani. Ko honɗum ɓe ɗa inni? Djiba inni mo, min, je vais vous proposer une solution. Wo ko yo ɓe piku mo, piqûre mo anndanɗaa hoore ma, waaway mo jonnude force. Ɗon anndi ɗin piqûreji no woodi. Ɓe pika mo piqûre mo anndanɗaa hoore ma, ko yo ɓe jonnu mo. No way wa dopage. Hiɗon anndi zuwayɓe ɓen dopage ji ɗin. Hiɗon anndi dopage ji ɗin ka. Tapotez live on, s'il vous plaît. Partagez mo maximum. Parce que ka wonɗen ɗo, information ji ɗin ko ɗo awrata. Ɗo, ka mi won ɗo. Ko ɗo ɗi woni e arde. Ko ɗo ɗi woni e rewrude kadi. Partagez mahen. Mahen. Mahen moƴƴa. Mi haalna on ko feƴƴi ɗon kon. Mi haalna on ko ɓe faalno waɗde ko to Doumbouya. Ko ɓe faalno mo cukkude piqûre wal 31 décembre. Fii no ara o jooɗoro, na yo daro dey ɓe innuno a. Doumbouya hari wona yo daro de, ko yo jooɗo. O waɗa e honno men, mi annda ko allocution ɓe innata fii 31 décembre on, fii fin d'année on. Tapotez mahen. E information ji ɗin la. Non, Doumbouya, Doumbouya, Doumbouya. Doumbouya, min lan jogii pitié, j'ai pitié à Mamadi. Min lan jogii pitié e Doumbouya. Ko innete Mamadi Doumbouya kon. Je vous le promets. J'ai vraiment pitié. J'ai vraiment pitié à Doumbouya. Miɗo yurma mo ka mi jooɗii ɗo. Ndaare no neɗɗo wayi. Ndaare no neɗɗo gasiri. Ndaare no neɗɗo daande makko nden. Neɗɗo waɗnooɗo coup d'état. Ndaare no fotayno. Kono hannde ndaare no o wayi. A huccinta, a fewtinta. Ɓe ƴettiino piiji bonɗi, ɓe ñamminino Doumbouya haa hannde. Ɗum ɗo fof ko woni e waɗde ɗum ko yimɓe tato. Djiba, Amara e Bala Samoura. Ɓee ɗo tato. Ko ɓen ɗon. Ha, na goɗɗo goo. Ko ɓen ɗo woni e ukkude Doumbouya hannde ka o fewndi ɗo. Parce que contrat mo o, parce que ni chef de gouvernement on, ɓe innay tun soi-disant ko Bah Oury. Mais hannde ni chef de gouvernement on ko Djiba Diakité. Parce que ko kanko woni e pilonude Simandou. C'est Djiba qui pilonne Simandou. Wona dow goɗɗo goo. Jooni noon mi artana on ka histoire ɗa. Ka ɓe jooɗino. Ka ɓe jooɗi kamɓe ɗon. Kamɓe ɗon nayo. Hiɓe yewtude fii no ɓe waɗira allocution fii yo Mamadi Doumbouya yaltu yewta. Mamadi yo yaltu yewta programme ko waɗata concernant 31 décembre. Ɗon anndi soi-disant, parce que Mamadi c'est pas un président. Mamadi na président ka, walla ko président. Mamadi ila o ƴettu finkaari, o ari, o itti lanɗo. C'est le premier ko Mamadi atti waɗde coup d'état. Parce que ɓe innayi Dadis Camara ko coup d'état waɗi. Mais Dadis waɗa coup d'état. Dadis n'a pas fait un coup d'état, selon min no mi yiirino. Parce que Dadis, il a remplacé un président mort. Lansana Conté kadi na coup d'état waɗi. Il a remplacé par un président mort. Dans tous les pays ko non, c'est pas un coup d'état. Ko Doumbouya tun waɗi coup d'état e nder la Guinée. Voilà, min ko ɗum waɗi Doumbouya ne sera jamais, jamais, jamais handi tagge. Doumbouya wonata président am min. Min Doumbouya wonata handi tagge, Doumbouya wata wonde président am. Jamais de la vie. Parce que ko ittuɗo lanɗo addi. Ko ittuɗo lanɗo. Min non ittuɗo lanɗo wawata wonde lanɗo am. Jamais. Jooni noon mi expliquana on. Ɓayru ɓe hewti, ɓe jooɗike ka Doumbouya woni e suuɗaade ɗon. Hay résidence présidentielle makko on. Ni Doumbouya hino jasi. Hiɓe moƴƴini tunnel. Tunnel mo anndanɗaa hoore ma, ça relie le palais et l'ambassade France on. Ko on tunnel ɗon ɓe moƴƴini. Ɓe moƴƴini ɗum ɗon. Fii si waɗi pan, o yii nde ñande felluno ka. Ɓayru felli, Doumbouya ko ɗon rewri direct, o jooɗoyi ka isiraaɓe makko ɓen. Ndaare no neɗɗo huliri reedu. Est-ce que on yi'i himo haala? Ni ko hombo ɓe woni e accusude? Ko PV, ɓiɗɗo miñam PV on. Ko hombo ɓe woni accusude? Ɓe inna soi-disant, le petit, il veut déstabiliser la Guinée. Alors que ko honno bonɗo yiɗirta bonɗo? Jamais de la vie. Onon, Doumbouya o waɗi coup d'état ka. Normalement, hannde si coup d'état hino waɗde, haaju makko e ɗum. Est-ce que hannde si coup d'état no waɗde, il doit avoir peur? Non. Parce que ko kanko, ko sanki kon, ko ɗum ɗon o woni e remude. C'est ça. So waɗano coup d'état, o ari sans les armes. Hein? En plus, o ara kadi o ƴetta laamu ngun haa moƴƴa jes, o inna hey mi ƴetti laamu ngun, kono jooni ko mi faala, jooni ko mi faala ko piihun gootun. Yo opposant ji ɗin fop artu, prisonnier politique yo yaltu. Il va gagner la confiance, plus la confiance des Guinéens. Hannde, il va gagner plus. Hay si o waɗuno ɗo 2 ans tun, o ini jooni hey, mi ndaari haa mi ndaari, ko piihun gootum woni e innude. Hannde ko min waɗi coup d'état. Tous les gens qui sont autour de moi, ko min waɗi coup d'état, min e équipe an on. Ɓayru min e équipe an on, mi waɗi coup d'état. Jooni hedditiɓe ɓen fop yo artu. Si ɓe artino, la Guinée yaarayno yeeso. Aduna on fop wondayno e makko. Surtout la Guinée, communauté nationale et internationale wondayno e Doumbouya e hoore. O démissionna, o yaha, o arta kadi. Fop applaudissayno mo, inna mo bravo à toi et tu as tenu parole. Harayno il serait pas dans cet état-là aujourd'hui. Mais hannde a yii ko ukki hoore makko, Djiba Diakité ukki mo. En plus, mi haalana on, wallahi, Doumbouya, il a été forcé à se présenter dans les élections, hein. Ko connaissance de cause mi woni on e haalinde. Il a été forcé parce que c'est un proche. C'est un proche. C'est un proche de CNRD yewtimmi, haalimmi, o innimmi, Doumbouya a été forcé par les gens qui sont autour de lui. Mais il n'a jamais voulu être président. Il n'a jamais voulu. Kanko, ko faalno haalde kon, ko ɗum tun o woni e ɗumanaade. Jooni noon hannde ɓe ukkii mo, o ukkitike, min ko mi nata, il est complice. Bah oui, hay si ko ɗum min ni, même si il a été forcé, il est complice. Himo wawno démissionnude. Parce que fewndo waɗata coup d'état, c'est pas eux qui sont, ɓe organisaaki, kamɓe wonɓe mo e forcude yo présente ɓen, ɓe inni mo, he, yahu wona waɗa coup d'état. Na kanko, ko kanko il a pris, o ndaari o tawi Guinée ça ne va pas. O ari o waɗi coup d'état makko on, o waɗi fly, o yehi laawol makko. Ka hannde o innayno hey, min ko min waɗi coup d'état. Ko min kadi inni Guinéen ɓe ɓen, je vais tenir ma parole et je vais, voilà, je vais tenir ma parole. Fii honɗum? Parce que mi inni Guinéen ɓe ɓen, si mi ari, ni moi, ni aucun membre de mon gouvernement ne va se présenter. Je vais respecter ma parole. Est-ce que hannde min o Guinéenjo mi weltatano non ko? Si Doumbouya artino, je pouvais faire campagne fii makko. Mais hannde ka wonɗo, je peux pas. Parce que il a menti. Ni ni wonɓe mo e kellande ɓen, c'est des gens qui sont inconscients. E ko yimɓe ɓe annda ko faalaka. Ko ɗum ɗon wona dow goɗɗum goo, hein. Wona dow goɗɗum goo. Hannde non, mi nanno Ceerno mo neni mbo ino inna. Nous tous, nous serons complices. Hiɗen woni complice ko Lagine woni e bonde kon. Min, personnellement, je suis complice. Vous, vous êtes complice. Parce que ko enen woni accude Doumbouya. Il y a des gens inconscients qui applaudissent ce bandit. Parce que min ko mi innata Doumbouya et son gouvernement, c'est des bandits. Ils sont venus par les armes. Et ils veulent barricader la Guinée. Ko ɗum ɗon na dow goɗɗum goo. Jooni non mi haalna on ɗo piyum gootum. Hannde, Doumbouya, en yi'i, o yalti, o yehi, o amoyi ko kanko ka Koffi Olomide. En plus, nden ñande ari Doumbouya faalno ka yahude himo nawni. Vu son état, himo nawni. O ƴetti camp makko on fof, o addori. O addi parce que il a peur en ce moment dans sa vie. Il a, hakkunde e Allah, ni ni alaa ɓurɗo hulde Doumbouya ka aduna ɗo, ka jooɗiɗen ɗo hannde. Ni ni il a peur de sa vie. Ndaare nde ñande, la réaction, comment il, mi yiwno nde ñande Doumbouya hino foofa. O waɗi, himo foofa, minuma, il a tellement peur le gars, ni ni. Parce que himo anndi taƴi tokkotako. Il n'a plus le choix. Il n'a plus le choix. C'est soit, ko ɓe inni mo, condition, ko c'est soit il va aux élections. Ɗimmun ɗum, si il ne participe pas aux élections, ɓe waray mo. Ko ɗiɗo ɗiɗi. Jooni non, il a pris le choix de participer aux élections. Ko ɗum ɗon. Jooni non mi haalna on, parce que, voilà, message honno, ɗum o ɓurɗo wonde important on, ko fewndo Doumbouya immiɗo, o hooti ka makko. Ɓe nodditi réunion. Ɓayru ɓe, on yii o dernier programme ministériel ko ɓe waɗi kon. On yii ka, soi-disant affaire de ministériel. Ɓe yehi ɓe jooɗi ko nden ñande. Il était venu en souriant, ko fenaande. Il a peur, le gars. On faami, o ari o waɗi programme makko on, o ari ɓe waɗi conseil des ministres on vite fait après. Voilà, o yehi o hooti. Jooni non ka hootugol, après ɓayru ɓe ƴetti ɗon o ton, ɓe inni yo ɓe hootu. O noddi Djiba Diakité, o noddi oɗo Amara Camara, hein? O noddi kadi Idi Amin, o noddoyi kadi oɗa, honno ɓe innata mo, Bala Samoura. O inni jooni fotoyen ka galle an. Parce que ɓen ɗon, nden ñande, hari wona ka résidence makko oya to o woni e yahude, hein, ka o suuɗi ɗon ni ni, na on résidence ɗon o woni e yahude. O immi ɗon, o yehi ka résidence makko. Ɓen ɗon ɓe immi ɓayru ɓe gayni conseil des ministres on, ɓe fottoyi ton. Ɓe jooɗi wo, ɓe inni yo ɓe organise. Fii honno yo ɓe organise fii allocution 31 décembre on. Oya inni ɓe, ok, y a pas de souci. Ɓe inni mo, y a pas de souci. Ɓayru ɓe gayni, o hooti, o hewtoyi. Jooni non, ka nder oto, kanko e ɓeyngu makko hiɓe pooɗondirde. Hiɓe pooɗondirde. Ɓe inni wo yo ɓe pooɗondir, kono no ɓe innata mo Takabara, honno? Takabara Diallo. Numéro an on hino mo ka ɗuma, ka page TikTok an. Yaw tappu ɗon TikTok, sa yehi Blédard ma fierté, a yiyay ɗon ɗuma on. Voilà. A yiyay ɗon numéro an on. Jooni non ɓayru kamɓe ɗon ɓe haldi haa moƴƴi, ɓe immi yo ɓe hootu. Ko honɗum ɓeyngu makko inni mo? Ɓeyngu makko inni mo, min je suis pas d'accord. Ko ɓe faalama waɗde ko min mi wona d'accord e ɗum ɗon. Parce que si ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe augmentay programme nawnaare ma nden. Parce que ni ni hiɗa nawni. Hay ko arɗa ɗo kon, ka conseil des ministres a duwanooka. Kono, il le fallait, parce que yimɓe ɓen inni hiɗa nawni. En plus, ça se voit. Ɓeyngu makko haalni mo ɗum, o pooɗondiri e ɓeyngu makko, o inni non. Min mi waɗay ko mi inni kon. Oya inni mo non, je suis vraiment opposé, a duwaaka waɗde ɗum ɗo. O inni c'est ma vie qui est en danger. Ni ni kam mi wonɗo si mi waɗali ɗum ɗo ko honno Guinéen ɓe ɓe yiirta. Ɓe gonginay ko ɓe yoni haalde kon ka. Ɓeyngu makko inni mo, ko ɗum innuɗa? O inni hii. O inni ok, vas-y. Parce que ɓeyngu makko no décidi ɗum ɗo waɗata. Ɓe pikata moodi makko. Parce que himo andi. Ko service de renseignement on o woni e gollude. On hino andi. Ɓe faala warde moodi makko. Ko ɗum waɗi o jaɓali. Elle s'est vraiment opposée. Joni non, o inni, o nunni ɗon ka nder oto fii wata ɓe pooɗondir. Parce que chauffeur ji on no nder ton hino doginde ɓe. A faami? Parce que la fille, ɓeyngu makko hino ƴoƴi. Hino ɓuri ƴoƴude. On déjà o golli service de renseignement ji piiji, piiji, piiji Europe ɗo. Ko on Dumbuya ɗumannotoɗo inna kamɓe ɗiɗo ko ɓe gotum. Jamais de la vie. Joni non, ɓayro o haali ɗum, ɓeyngu makko inni mo, na problème. Waɗe joni ko falɗon. On tuma Jiba en aroy ka suudu. Ko ɗon ɗon combat on woni. Jiba en jooɗi joƴƴini programme mum on ha moƴƴi jes. Ɓe inni joni ko wonɗen e waɗde, ko piyum gotum. On va s'organiser. Ndaren ko honno wonɗen e waɗirde fi ɗum on. Lettre, honno lettre allocution mo duwaɗa waɗde décembre on. Ɓe naati ka pièce. Ɓeyngu makko inni mi aray. Ɓeyngu makko inni y a pas de souci. Ɓeyngu makko ari, ɓe jooɗi. Ɓe jooɗi ha moƴƴi jes, yo ɓe yewtude non. Ɓe yewti. Ɓe windi programme on ha moƴƴi jes, ko duwa yewtude kon. Jiba en windi. Amara. Après ɓe windi, ɓayru ɓe windi ha moƴƴi. Ɓeyngu makko, ɗum ɗon fof ɓeyngu makko goy wonali problème. O opposaki e ɗum ɗon fop. Ko honto ɓeyngu makko opposi? Koko ɓe inni, ɓe ƴettay pikiruwal, ɓe pika moodi makko, parce que si ɓe piki moodi makko joni, moodi makko waway jooɗaade au moins haray, innete, il va bien, a faami, ɓe wawa ɗaynude Guinéen ɓe ɓen. Ɓeyngu makko, elle a pété les plombs. O inni, si ça continue comme ça, je vous dis de sortir de chez moi. Ye, la ila, jiwun kun wuli, jiwun kun wulnani ɓe ha wuli, jaw, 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 wulnani Jiba Jakite en. Ha ɓe inni, wa, qu'est-ce qui se passe, madame? Ɗum ɗo ko fii la Guinée woni, ko fii Guinée wona e haaleede. Menen men faalaka camp d'opposition on, yimɓe ɓen no haalude no inde moodi ma no nawni, men faala feninde ɓe. Men holla ɓe moodi ma, elle va très bien. O inni son piki mo ngal pikirwal ɗo. Min hilan andi. Min mi waɗino ɗum déjà. O inni son piki mo ngal ɗo, o maayay woni. Parce que Jiba en intention maɓɓe c'est ça. Hande ko éliminugol Dumbuya tun arta remplaça. Jiba Jakite, Amara Camara, Bala Samoura, ko ɗum woni hande objectif maɓɓe. Parce que Dumbuya nawni, Dumbuya hande hay fus o wawata. Il n'est pas conscient ni ni ka wonɗen e yewde ɗo, parce que joni noon ɓayru ɓe, o ɓeyngu makko opposike, ɓe inni ok, ɓayru ko an woni ɓeyngu makko, y a pas de souci. Kanko himo jooɗi tun go himo hetti. O ala ko haala parce que o nawni. Himo ɗon, himo ndaarude ko ɓe woni e pooɗondirde. On faami, himo ndaarude ɓe ɗon, hay fus o ala e haalde, himo deƴƴi ɗon, himo waɗi ni. Bouche bée, hay fus o ala ko haala. Parce que ko wona ɗo e guideede. Ɓeyngu makko e ɓe yewti, yewti, ha ɓe d'accord une condition. Woni honnu? Yo ɓe évacue Dumbuya o ara France. Ko ɗum woni accord maɓɓe on. Woko yo Dumbuya évacue, o ara France. Déjà ɓe ittana mo taw, ko honno ɓe inata ko, mi anda ko désintoxication. Mi anda ko désintoxication ɓe innata. Woni sa ƴetti ɗi piiji bonni ha ɓandu ma ndun joni tawi ko il faut o waɗa, iɓe ittana ma piqûre on. O andi Europe ɗo iɓe jogii ɗin piqûre je ɗe anndanɗa hoore ma ɓe pikete. Fino ɓe ittira désintoxication on, mi anda ɓe innata. On faami ka? Faalaɓe wowɓe faamude ɓe ngaray ɓe faami. Désintoxication. Ko désintoxication ɓe innata. Ɓe fiyo ɓe ittan mo piiji bonɗi ko andi tun si tawi a fiifoto. Ɗin piiji ɗon. Parce que ko ɗum woni nawnaare makko nden. Jooni noon après, ɓeyngu makko inni, min la condition est que ko yon ɓeyngu an iw, no Dumbuya, ko yo évacue France. Ɓe ittana mo on programme noon, parce que min mi hoolaaki médecin jo duwaaɗo arde ƴetta ngal pikiruwal pika moodi an. Parce que la fille, ɓeyngu Dumbuya, elle a compris, ɓeya faala waɗde coup d'état moodi makko. Et elle, elle se laisse pas faire. Parce que himo andi hande si ɓe waɗi mo ɗum, Moodi makko haray, il est dans la merde. Jooni noon, pour protéger son mari, o inni min, je veux qu'on évacue mon mari en France. Si ɓe évacue mo jooni, peut-être ton ɓe waaway mo ñawndude. Ɓe yayni, ok. Jooni ko ɗum innuɗaa? O inni, hi, min ko ɗum ɗon min mi faala. Ittanee lan moodi an ɗo, o yaha o ñawndo. Jiba Jakite, vite fait, o noddi ɗon pilote jo on. Désintoxication. Ko ɗum tigi Sadio Optimiste. Exactement. Après, Jiba en organise trajet Dumbuya on. Jiba en organise trajet Dumbuya on fii yo ɓe ƴettu mo. Ɓe jooɗi, ɓe noddi hélicoptère on. Ɓayru ɓe noddi hélice wangal, ɓe organise programme makko on. Ɗon anndi normalement ko le 31 on ɓe duwano waɗde. 31 décembre ɓe duwano organisude fii allocution makko on, o ara o yewta le 30. Le 30, bandiru ndun évacua. Ni ni hindu région parisienne ɗo. Dumbuya ni ni hino région parisienne. Himo jooɗi ɗo ni ni. Hiɓe ittande mo on programme ɗon. Fii no artira. Ñande o arti, o yaltoyay o haala. Hande ko le jelu. Hande ko le 3. Le 31, le 3. Hande ko le 3 mi sikki, si mi fayaali. Hande ko le 3, hein. Ka. Mi sikki de hande ko le 3 si mi fayaali, hein. Hande ko le 3 novembre. Non, 3 janvier. Habe. Non, le 4. Ok, hande ko le 4 janvier. Voilà. Ni ni ɓe noddi. Ni ni ɓe noddi laamu ngun. Ni ni Dumbuya no yewtudude ni ni e Cour suprême on. Cour suprême on yalti ɓe ni hande. Ɓe jonnay élection, ɓe jonnay résultat définitif. Résultat définitif. Ko ɗum ɓe ni ɓe jonnay ka. Jooni non o résultat définitif. Ndaare. Résultat définitif wono yo o arde on. Dumbuya sera pro, Dumbuya ɓe jonnoyay mo vainqueur. Ko Dumbuya jonnete vainqueur. Si o jonnaama, so o arti France, on tuma non o waɗa golle makko ɗen. Janvier ɗo, janvier ɗo. Ɗo e inneede fin janvier. Ɗo yo inneede fin janvier. Haa avant no suumaye on arde, haray ɓe lawƴi Dumbuya. Haray ɓe lawƴi mo. Enregistré capture on maron. Ni ni, sabu nawnaare makko nden dey. Ko ɗum ɓe woni mo e ittirde, ah. Na goɗɗum de. Ɓe faala mo ittude parce que o nawni. Ko ɗum ɗon ɓe faala mo ittude. Jooni non faalaaɓe mo ittude ɓen ko yimɓe tato. Ko Bala Samoura e Amara e Jiba Jakite, yimɓe tato. Ko ɓee ɗo faalaa mo waɗde kut. Jooni non si ɓe ittii mo, hiɓe anndi ko hombo duwa artude, ko hombo wo ko Bala Samoura ɓe ƴettata, ɓe waɗa yeeso. Si ɓe waɗi Bala Samoura, deuxième chef on wonoya Amara Camara. Jiba wona ka wonnoo ɗon. Ko ɗum woni organisation, ko ɗum woni plan maɓɓe on ni ni. Parce que ni ni hay gooto jogaaki laamu ngun. Kono ɓe joƴƴini programme ji maɓɓe ɗin haa moƴƴi jes. Ɓe joƴƴini ɗi ɓe inni ha si Dumbuya yehi ni ni, ko non ɓe woni organiserade. Non ɓe woni organiserade. Jooni non, Bata on no opposi. Commandant Keita no opposi. Sa yi nde ñande Bala Samoura hino yaltano inna, mais franchement, kala manin waɗɗo déstabiliser leydi ndin tan tan. Ɗum ɗon, message on, ɗon anndi ko message pour hombo? Message on ko fii commandant Keita. Message on ko fii ɓen ɗon. Na o yi kadi Baba Bari arti. La Guinée. La Guinée, la Guinée, la Guinée no yurmammi, no kirɗammi ni ni situation on ko fewndi ɗo. Wallahi, la Guinée no yurmammi, no kirɗammi situation on ko fewndi ɗo. Kono toroɗen Allah tun. Enen l'essentiel on, yo ɓe, kamɓe anndi, yo ɓe waɗu ko ɓe faala, yo ɓe warindir, on s'en fout. L'essentiel enen en faala hettude leydi men ndin gollen, yo no ndi yaaru yeeso. Ko ɗum ɗon faalaɗen, ko hedditi ko yo ɓe waɗu ko ɓe faala. Ko ɗum ɗon mi arno feƴƴinangol on message, si Allahu on jaɓi on yiitay kadi. Mi artay kadi avec des plus d'infos kadi, si Allahu lanɗo laamiɗo jaɓi, concernant l'évacuation Doumbouya. Mi haalna on kadi ko laptaane hombo o woni e région parisienne ɗo, parce que ni ni himo ga région parisienne on. Mi haalna on ko honto woni, si Allahu on jaɓi. Merci beaucoup, ñallen jam.